على الرسول برد من كسن عميما للنا على وصحب الجنسنا إخوان أمشت فلار فمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار بينقلب الخالقنا قال القليل لا تلهكم أموال. assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe wattuɓe hakkillaji mumen e ayaw meɗen hono SGTV on jettama no fewi on mbiyam barko jamalla kisal woni e moɗon on jettama no fewi e commentaire ji moɗon baɗɗi fayida e jamma hande o kadi walla e ñalawma hande o jamma beeɗa ɗeɓɓi tardude kono kadi en garti e ganduɗa ko kewani walla min actualité ko femti e guesa ceerno men hono ceerno Alhaji Amadou Tijani Ba e fedde ene wiye paysan e ganduɗa ene waɗi ummotoɓe toon e leydi meɗen Gambie ene waɗi ummotoɓe toon e leydi meɗen Mauritanie ene waɗi ummotoɓe ha toon e nder Dakaru Ndiaye lamorgo leydi Sénégal si keɗa toon to Gambie en jetti ɗon hono ganduɗa ko mawɗo meɗen hono Djiby Wane ceerno Djiby Wane min calminima no fewi min jetti dendagal arɓe pellital bisimilla moɗon e wuuri he bisimilla moɗon e saare he ko noon kadi ummoriɓe toon to Mauritanie en jetti hono mawɗo Siraji Dieng ko noon kadi e mawɗo dawol ngol hono Baba Ahmadou Hamme en jettimo no fewi en jetti dendagal ɓe ganduɗa ummoriɓe toon to Dakar en gondi e Cheikh Oumar Niass min jettimo no fewi e min jii darde maɗa e katantagal maɗa e ngol dawol hono pellital sababude kadi so ɗum yonti walla so ɗum fandima min teskima e ɗi radio ji ɗen jewte ɗe mbaɗata hen pattamde miiji ɗi gam siftingol bandiraɓe gollo dawol heedi joni o en jahat toon to guesa ceerno mbawen andude holno ɓe lomtori toon dendagal bandiraɗo mo ganduɗa heɓano yaade en ƴettat en jahat e ballal Basir Sow ƴetti konguɗi ko Basir Sow toon to guesa ceerno sikki ala Mouhamadou Siraji Dieng أنني هودم جمنا إلا الإله الله ما أرم قادحنا كلا هدوج ربنا دنياكم الملكنا تكم مجنين وبنتنا نالتنين وكلنا لا بل كرود ربنا حترن فوتا لله حاجتودن تسرن بهولا بمور اغوناس ترن فوتا لله حاجتودن تسرن بهولا بمور اغوناس سترد صبرد جهن برودن heblorade ni kebloraki noon hawre kadi waddira Allah jamɗo gila ɗum watta yimɓe foof cakodiri ewa mi jiɗirno ni mbaɗira noon kono noon kam machallah kam no way foof kam won arɓe arama wonno haaji on kadi kono Allah joola waɗirta kadi kono weela waɗirta eɗen jetti hen Allah kadi jaɗo Allah kala ko Allah fayema yettimo Allah tan jabra Allah aywa ɗum ɗo ko jaam tan Allah liggama kadi murtannaɓe kadi leyɗele ɗe kadi ɓeyɗo moƴƴi en yaari yeeso Allah jarama jarama no fewi Basirou Sow kono kadi jarama Mansour Diallo keɗon en to batte karallagal to en jii mawɗo Siraji Dieng kanko e dendagal bandiraɓe taweteɓe toon ɓe koɓe garti e konguɗi mabɓe ko femti e dawgol sikki ala ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko hunde fonde ɓeydede tinnede ha wawa yarude yeeso nde wonno sa ligganima ceerno ma gotel ma heeɓe kewɗi inchallahu taala ɗum no bandiraɓe kala ene ciftine ene coftine e ngol ɗon dawol hay so wona ngol ɗon neɗɗo foof to heddi foof yo wattu hakkille mum
ko way noon ko sikki ala kamɓe yaaɓe homɓe kadi yo Allah newnu gasa e dow jaam ɗuyo e dow jaam inchallahu taala ɓe kowta e dow jaam e cellal e kisal en jettiɓe no fewi kamɓe kadi ɓe jeehi lomtoyaade toon dendagal bandiraɗo mo ganduɗa ka jinnoɗo yaade gantu jaguma ɓe jeehi lomtoyaade ɗum toon ɗum ko darde mawde ko hatantagal mawgal kono kadi ko yidde mawde femde e ceerno si kala hitande foof waɗa mban guesa kadi ko yidde tan miskineɓe mbawa barkinorade hen e dañde baraji e dañde moƴƴereji keɓiroɗi hen ɗi kono eɗen gandi donc ɗum tan ɗum waɗira guila e cheikh siraji dine cheikh haji mamadou saydou radiallahu taala anhu ko ɗum saabi ɗum ɗo ummina ko ɗum saabi ɗum ɗo julɓe gummi hen kadi hakkillaji fof ene kucciti toon kala mo ganduɗa an a wona keɓɗo yaade tawa hakkille ma ene hetti toon aɗa yiiɗi andude ko kewata toon ko ɗum saabi ummini STTV Gounass ngam yillade toon e yaade toon e namdade holto golle ɗe tolni e namdade e hol ko fuɗɗi ɗum kono noon so tawi wonko ngakki hen gandon koto amen to batte élevage ɗi Mamadou Bassirou sottidima hen no fewi so tawi kadi so timmi gandon koto Allah subhanahu wa taala ummori noon en jetti dendagal bandiraɓe mo ganduɗa aɗa watti hakkille maɗa e yewtere meɗen jamma beela aɗa suivre ɗum en jettima no fewi hettanen to bankaraɗagal to hono Mansour Lewa Diallo en jettima no fewi e katantagal makko e darde makko e golle makko e oɗo sen ko noon kadi en jettima ganduɗa o kañum woni jawɗe e basal e Bassirou Sow en ko nandi e Hammé Touré en ko noon kadi Yahya Touré ha toon to Thiès en jettidenagal bandiraɓe ganduɗa tawe e galle SDTV Gounass gam gollade ɗum en jettidenagal gabuneji meɗen ɗi ko nandi e Ceerno Diallo en Ousmane Diallo en Djiby Diallo en ko noon e Baro Sow en Saydou Diallo en nagal bandiraɓe a Diallo tawre ɗum fof en jettiɓe ko noon kadi jeeya toon to aymaji kusalam ɗum cheikh siraji din cheikh alhaji mamadou saydou radiallahu taala en jetti o mo ganduɗa kañum woni Amadou Tidiani Ka en jettimo no fewi en duwanmama kadi ko daña ko yo Allah won waɗa hen barke en calmini bandiraɓe foof yo Allah waɗa hen jaam a saaha goɗɗo inchallahu taala tawɗo Allah jarama jettama happeren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e Gounass teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e Gounass so terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen